jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men dalli siafa ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe en gari ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum ne wiyetede almudel ceerno e commissaire police nde mawɗo men Bacca Ba tawi goppirnoɗen ko nde almudel en jagga to police ha commissaire Bal felliti nelande sernaɓe mabɓe e humpitade gueɗe mabɓe e ruttitade caggal seeɗa noon e fuujore oto mo almudel en ndewno ko 404 wona 44 ɗum noon koye ɗum jiɗɗen jokkude joni so Allah jaaɓi e ngal ɗo damal 14 ɓiwal ko adi tisbar seeɗa ceerno ina woni hakkude mbayduyon mum seeɗa ina janggina banggue almudu makko goɗɗo mawɗo seeɗa ina janggina banggue mum ko ɓuuri hewde almuɓeɓe cuwa artude raw nden nelal commissaire Bal yettima mo ceerno nanirani ɗum jaam o woni e dugge guila o anda ko noddira omo wiye ɓernde makko wonde mataw kadi ko goore almuɓeɓe wujji mataw kadi wonɗoɓe mbaɗi ajandi omo andi omo yenana taroɓe bonani hen kono almudel salif e sala kono ko kuɗo kon Allah so tawiri ko kamɓe soɓe garti so daɗi hande juuɗe police mawfiɓe ha fukko rondoɓe ko caggal tisbar yawti ko juuti ceerno yetti police ina wondi almuɓe mum ɗiɗo mawɓe seeɗa ɓe ɓe mbiya yoɓe jawru e nder boloru wotoru ɓe naati o tawi wonde ko hulno ko ɗum ko almudel tigi e yaadiɓe mum mbaɗimo noddede nden o ari o salmini o addana 6 o jooɗi o yiiɓe kamɓe tato eɓe jooɗi eɓe gondi e baydaji goɗɗi nde o yino hoore sala nde ina fiila bandar ceerno fuɗɗi fayde caggal ɗum seeɗa ceerno Farba en ari omo moyli o wardi ceɓec omo wondi e bokarel kelnoɗo hoore sala o omo welni kurus omo fiini kaala danejo e dande kankone o naati boloru ndu o addana 6 o jooɗi kamɓe ɗiɗo foof joni ɓe jooɗima ɓe kucciti almuɓe mabɓe ɓe cawnodiri ɓe calmodira nden ɓe calmodiri ha ɗo saɗi haaɗi ceerno Sada haali fuɗɗi waytade o wi ceerno Samba ɗiɗo baydaji de ko leftoji hay goto wawa dadde hande e bone ɓeɗo almuɓe huuɗaɓe ceerno Samba kañumne way kono makko ni hisde ko piyowo goto molanaɗo moole yentude hen kanko almuɓe makko ɓe ina keewi dogde kala hande ɓe dogi o abbotoɓe hen sahaji o heɓtoɓe e ngan sanga o artiraɓe o tongaɓe o fiyaɓe haaɓe ɗeɓa mayde saaha goɗɗo o heɓtora ko hay goto kono so arti o wattata guutu makko o foof koye dow almuɓe heddiɓe ɓe dogani ɓe ya ahi ko ngel kuɗongel Allah de addi foof ceerno Samba kañumne fuɗɗi goytali mum wondude jofade bokarel oɗo kañum ina dari ina wayno jullari ni ina woyi ha dande loori ngati ko piyaɗo haw yittana holko waɗi ceerno namni wona ko kanko heeli hoore oɗo o joofi sala o waddi hen omo foharan ko gasata o jokki ngel ko ngel neegi ko
no ngel wayi famɗude ni fof ko noon kadi ngel wayi negde e ngel wawi ƴakkude guru tembiɗe yenana ngel ronkata hay muccude maayo ngel kuɗi ngel Allah ngel awosel ngel keforel ngel maluniyel ceerno Samba ina haala ina huɗa ina faha ina gellina hoore ina saɗɗito warñede ko gasata o mona tan ƴeewa alkaseɓe ɓe baydaji ɗi ndeke ala ko wonduno so wona fayore mawde wanno ɗum ko meeɗi noddede toon lawol gotol rentina o wiya so arti toon tan koye nder kaso o mayata ɗum ɗon addinimo jakre addunomo toon noon ko piinoɗo goto e baydaji makko ɗi ha falli sinno wonano commissaire Bal o tawno toon ma uddireno hay sinno ko balɗe seeɗa joni kadi o arti te omo andi o jogori tawde toon kadi ko commissaire Bal hunde nde haljinimo sanne ngare notoɗe commissaire alkati ɓalejo yalti e biro commissaire Bal noddiɓe kamɓe ɗiɗi foof ɓe ɗengi ɓe puttini damal commissaire Bal ngal guite damal 15 ceerno Sada Alpha ceerno Samba Diallo gummima ɓe gacci almuɓe mabɓe caggal alkati o wiɓe hay almuɓe ɓene kay ko hen jeeya kamɓe fof ɓe deggodiri ɓe nattoye nder bureau commissaire Bal nden ɓe naati on ummi to jooɗino hawri e mabɓe to damal to o salmini ɓe o holliɓe to ɓe jooɗoto o wiɓe bisimilla moon jooɗoɗe o rutti kanko to jooɗino ɓe jooɗima e siisuji ɓe kucciti e table commissaire almudel Salif e Sala darima caggal ceerno mumen Farba Bokarel e ɗiɗo woɓɓe kañumenne darima caggal ceerno Samba Diallo oɗo inan tan futtini guite bureau commissaire noon ina ɓuuɓani hoore mum wantilo ina dow ina wutta hendu ɓuumdu sanne e dow makko ɗo jooɗiɗo kanko commissaire natal hoorejo leydi ndi ina yowa dow tolde hoore makko tabal ngal o jimi ngal ina waɗi kayitaji ha heewi téléphone ina fawi banggue makko ñaamo commissaire wona mawɗo no feewi o woɗɗodirani e sernaɓe ɗiɗo ɓe to banggue duuɓi joni ɓe jooɗima fodde hojomaji tati eɓe kuccitiri e commissaire oɗo ina tuuri e kayitaji mum ko alda hay ɓamtude guite mum daara ɓe commissaire namni ɓe mbiyata ɗon Sada Dia ceerno almudel en jaabi ceerno Samba Diallo e jaam commissaire ɓamti guite mum haali holli kawis mum o ɓeydi hen an kay eɗen gandodiri wona ɓernde ceerno Samba wadde taw o jaabi wondude kulel aha ko noon mbiɗa sikki eɗen gandodiri kay commissaire wi Seydi Diallo o ƴeewi ceerno Sadane o yetti ɗum Seydi Dia ɓernde ceerno Samba fuɗɗi artude seeɗa hulhuli makko woni ustorade jam jam commissaire fuɗɗi o wi on jii ko almuɓe ɓe mbaɗi ko on jii ndeɗo hoore helande o joofi hoore Sala filande bandas ha hawri
min jii kay seydi balam ceerno Samba jaabi o jokki ko ngel ɗo kurngel Allah de waɗi ɗum o joofi bookere commissaire fuɗɗi tuumdede ngel kay waɗani hay hunde fof ko onon mbaɗi mbimi ko onon mbaɗi ceerno Samba deƴƴi jabaki o ƴuri hoore elle kelsuɗo walla kulɗo commissaire Bal jokki e peloje mum kamɓe ñiŋoje mum ko onon mbaɗi ko golle mon kala ko ɓe mbaɗi ko onon mbanniɓe ɗum wona noon ɗon tan ceerno jaabi naati e haala ka wi ala wona noon commissaire minen hay batte tan min mbaɗani hay gooto e amin tan wiyani yoɓe kaɓe koye maɓɓe saha ɓe kelodira koye hay batte on mbaɗani mo yamiri ɓe yoɓe liggoyo commissaire ɓamtitande seeɗa elle duhowo ko minen ceerno Sadio jaabi wondude ceere e deeƴre commissaire wi mo fawi ɓe dawle kirdo minen ceerno kadi jaabi o jokki kono ɗum fof de firtani wonde yoɓe kab ha ɓe kelodira koye commissaire wi soɓe gaddani piyonde wona noon ceerno deƴƴi ƴeewi ceerno Samba oɗon e ƴeewimo ɓe jokki e nder deƴƴere maɓɓe commissaire Bal firliti namdal mum mbiɗen ko yoɓe gaddoy kalis soɓe gaddani piyonɓe kaale wona noon ceerno jaabi commissaire min payiɓe tan koko ɓe mbawi e min gandi eɓe mbawi ni addude walla dañde ko ɓuuri koɓe pawate ko soɓe jaaɓi liggade kay ko joni kalda joni noon jiɗɗon waddeɓe ko maccuɓe mata on ganda maccugagal koko haɗa koko harmina e dendagal windere nde minen kay min mbaɗani he goto maccuɗo min jangguintaɓe ko ɓuranul karim min nehraɓe ko needi diine ceerno hujjinani hoore mum e gondiɗo mum oɗo kañum ina mubbi hunuko mum elle muuma omo hawani jambaragal ceerno ngal mata jangde ɓurana wawa waɗede ko alda e maccugako commissaire kadi namni elle jiɗɗo lawdeɓe e dillindeɓe ɗum ɗo wona maccugagu ko almudagu ceerno jaabi o jokki koye ɗum ɗo min guuri ko hen kadi min darni galleji amen koye oɗo nisam min gurniɓe kamɓe koye mabɓe ko ɗum ɗo min tawi te min ganniyi ɗaccude ɗum te min ganniyaki ɗaccude ɗum wona hande wona janggone kay commissaire uumi o dirmi o wayno beltiɗo e haala ceerno kaali caggal ɗum seeɗa o jokki namde makko mata mbawa jangguindeɓe ko alda e yeloyade e fawede tawi kalis min mbawi wadde ɗum kay kono e ngan sanga hol gurnowo men hol gurnoɓe kamɓe koye mabɓe commissaire wi hoto jinnaɓe mabɓe goni mata ɓe mbawa yobde on commissaire jinnaɓe ko miskineɓe no amin ni soɓe mbiyama yoɓe joɓan ɓiɓɓe mabɓe ɓurana wonta janguede commissaire hay ko min ligguintaɓe ko hen saahaji ko caɗele mawɗe min dañata hen mi rokkuma tan misal goto so min joloyi waalo ko ɓuuri hewde e mabɓe jahat ballo e jinnaɓe mumen ko ni min tawri ko ni kadi min ɗaccirta ɓurano noon alay saago rene te ko ni tan renirte feere wonde ala taw
minen ceerno Sada min jaɓata ɗum jinmi wiide ko laamu ngu jaɓata ɗum ñanden ɗo tan ceerno Samba Diallo noddama ɗo o fiino ko almudu makko goto ha faɗɗi o wino tan ko ngel timminani dawol walla ngel wawani windande maggel gandani ɗum ɗo ko maccugagu kisu wona noon commissaire maccugagu kay ne heewi leydi ndi te on kalani commissaire fottinimo guite namdimo namdal kawaɗo eyyi beele ko noon maccugagu ne heewi leydi ndi commissaire mata cikkira ko min ganda ko woni e leydi ndi ko eyyi holko woni leydi ndi o haali wondude e mooso commissaire aɗa andi mboɗo andi commissaire Bal moosi kadi namniki ni mbeɗa andi ala ceerno Sada min kay ala ko gandumi hen hay batte so wonko ganduɗa hen haalnam jafoɗa ka commissaire ka jannguɗo aɗa andi ɓaleɓe nanuɗo e leydi ndi ina mbaɗa maccuɓe taƴɓe te hay goto haalata ceerno Samba Diallo kañum ene signa Allah e kulol biro commissaire ina ɓuuɓi kono kanko omo warni omo wi ceɓeƴ omon tana ɓaaƴe ceerno Sada ngam yidde yo deƴƴu kono on ina jokki haala mum jaɓani hay dardema alkati ɓalejo o ina dari ha joni ɗo darino omo ɓaggi e ɓalal sara damal biro ngo elle denowo commissaire e wondiɓe mum o mosata o dillata kono o nandani e beltiɗo e haala ceerno ka commissaire wi ɓaleɓe holton ɗo e leydi ndi ceerno Sada haal ko laaɓeɗa ɓaleɓe kay commissaire mata wona hardineɓe ko ɓaleɓe te eɓene ɗo goni maccude safalɓe waɗeɓe ɓe coyƴe hay goto tan suusa hande son kaali ligginde almuɓe ko yawata tan kono wona lawol wona nundal etoɗe rimɗinde hardineji ɗi taw komin mbaɗata ko minen foof poti hen ala ɓi ceerno ala ɓi lawake ala ɓi pullo ala ɓi toroɗo ala ɓi maccuɗo walla cuballo kamɓe foof poti ɗo amin riɗ kamɓe foof koɓe janggoɓe yeloytoɓe fawateɓe dawi e kirdi mo waddani mabɓe dawol foof lappe mo wawani mabɓe windande mum foof fiye to amen hay goto ɓurani goɗɗo ko ɗum ɗo sosi duuɗe ɓurane ɗe ko ɗum ɗo woni lasli majji commissaire Bal deƴƴi ha ɓooyi o moosi o weltima tigui e ko ceerno haali ko caggal ɗum o wi ceerno ko kalɗa ko foof ko gonga kono mbaare seese sukaɓe min mi sikkani so lefte e jangde ina mbawi yadude piile mon ɗe hen sahaji ina ɓurta ƴeewe tan ɓeɗo sukaɓe no mbayi tumwude e fakkude o deƴƴi o ƴeewi ceerno Samba oɗon e ƴeewi mo caggal ɗum o ƴuri hoore omo andi tigui wonde commissaire haaldata koye makko ceerno wi eyyi moƴƴi commissaire min nani ko kalɗa ko so Allah jaaɓi mamin battu hakkille no feewi e mabɓe ceerno Samba yeeri ɗemgal mum majjunongal ko ɓooyi e nder hunuko mum joni oɗon mbawi yaade mi yiiɗa oɗon ngara ɗo son tawi no cabato hande ina wawno tampinde on ha tengti noon haala ka kalɗa ka ceerno Sada
kamɓe ɗiɗo fof ɓe gummi ɓe dari. Commissaire Bal ne ummi o ari ha damal biro makko sara alkati ɓalejo o dari uddiri bafal o nangi ngal o weeɗi ɓe juuɗe o wi ɓe kirane jaam. kamɓe ɗiɗo ne ɓe mbi kirane jaam commissaire. kamɓe fof ɓe jalti ɓe jeehi. ceerno reggini almuɓe mum. ceerno Samba kañumne waɗi noon. kono noon gadano ina wondi e segere mawde hono ceerno mum almudel en omo wondi e segere mawde nde wawa haalde joni. omo faadi haw yetto galle kanko e almuɓe makko. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo kattan ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.